wiyete ko mbay sapar sapar ko neɗɗo jalniɗo mo vidéo ji mum kewi filtodirde e nder réseaux sociaux ji ɗi kala ɗo jaaruɗa so tawi aɗa jogui stress sa hawre vidéo makko ay jiti stress ma fof ne fotiri. Hande noon aljuma 15 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goo mbay sapar sapar natti e nder nduɗo duniyaru. Accident noon ko ɗum woni ko waɗi e lawol dindi joom suudu makko ko kañum wonno toon to hôpital o ummi gam yaade ƴeewoyde ɗum. Bandiraɓe musidɓe ɗo are attuɗo ɗo ko ɗon tigui o waɗi accident kono mbay sapar sapar yahani goto ne tawno no waɗi sarande ene wayno sukaɓe tato o firima ɗumen hen ɗiɗo ko kamɓe ndendiɗa ñalawma hen gotel noon to woni ɗo waɗama évacué farama hôpital ene wayno tigui woni ko hakkude gurdam e mayde. Mbay sapar sapar noon sagano waɗi accident ɗo ko ɗon noon tigui ƴiƴam kewɗam rufi jommakko jeeyimo hen kono noon e nder vidéo ji makko battidiɗi kanko mbay sapar sapar woni hen vidéo goto mo wiyata wonde wonirade e nder réseaux sociaux he wadde ko boni walla mettinde ɓerɗe yimɓe ko weltinde ɓerɗe yimɓe waɗimo hen ɗum noon yo yimɓeɓe jarlomo jaafomo ne tawno ade timmani. Woodi ko haali hen yimɓe mbi woni koye waynade kettoɗen vidéo o tawa noon koye ɗemgal olof. wax dëgg yàlla bu ma sañoon chaque jour dama leen di bégal danaa def sama carrière ba mu jeex te kenn du ci dégg lu la naqari waaye jaam ak pexeem yàlla ak dogalam maa ngi leen di siyaare baax di jéggul dama ne woon sax jërul moo koy wax kenn waaye nag ndagam daa àgg fenn fi moom naa leen ko wax rek ba lu ci waay dégg xam ni nii la demee dëgg yàlla maa ngi jéggulu ñëpp. Yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna yo malaykaji moƴƴi jaɓomo woto yeeso makko finnirmo woto caggal makko finnir ko ɗacci yataw ndu o fawi ndu ɓurdemo ɗo ummi ga henna kono noon en nani e rimoraji auto 406 mo waɗiri accident o maayi o ko caggal maggal ngal o soodi ɗum ne tawno noon aɗa teɗono hunde taw hunde nde wona hunde jigdema ɗum waɗi noon kala ko neɗɗo ne teɗono yataw ko hunde nde gandanɗa hoorema malde ɗum ne hanirtani henna taw so tawi hunde nde laatima junggo mum wona hunde nawore ko hunde weltinore ne hanirtani henna. Mbay sapar sapar ko notitinoɗo inde mum tigui ne tawno aduna ɗo mo jikki koko gasata mo jubbi koko gasata mo ɓafti koko gasata ala ko gasata sowona laamu gueno aduna rutti woni film e film aji kala mo film no koko jangtante film mum kono film mo mbay sapar sapar ɗacci o bonani ittude joguinoɓe stress e oɗon stress wadde ɗumen tigui rigui ha joni e belamma.